Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hande ko ñalawma altini hawri ko nogas jeetati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Habruji moon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis ene wayno ko mo en dutu campagne politique surtout haaluji kalnoɗi hanki e rally makko kanko Donald Trump haw maadi caɗele sibawnu mettere supporteur uji makko ñulluji wondu to jeeɓe toon to Porto Rico. Habruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine hono kamɓe Israël en wayno kadi ɓe mbawi wadde ñalawma hannde pour hadde hono fedde wotere des Nations Unies waɗi toon walloɓe ko réfugié ji palestinaɓe. Habruji men international contre Sénégal en wayno ko campagne mabɓe udditino hanki huɓade député ji assemblée mabɓe national woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre ko fitinaji kewɗi mbaɗi hakkude kamɓe parti laamiɗo e kadi yimɓe opposition ma en ƴeew ya ñaade hen ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gaare détail uji muɗum joni joni. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon mbiɗen ni duttoɗen d' abord ko toon to États-Unis. D' abord ko fate en hono kamɓe Washington Post en wayno ko tugui heccita en wayno ko yimɓe hewɓe e jangganoɓe oɗo journal en wayno puɗɗima yaltude e wiide wonde kadi janggata oɗo journal donc abonnement ji men fof nonni canceli yimɓe kadi hewɓe windannoɓe ko mbiyata éditeur uji en chef puɗɗinoma yaltude e journal o ɗum noon ko sibabude hono kanko Jeff Bezos jeeɗo Amazon kañum ko hoorem kañum yo jeeyoɗo journal nde ɓe mbi wonde ko kanko Jeff o haɗi wonde journal o walla journaliste uji walla yimɓe liggotoɓe e oɗo journal biyetede Washington Post sponsorisé hono Kamala Harris ko ɓuuri hewde mabɓe ne wayno ko supporté Kamala Harris kono Jeff Bezos e wiide mabɓe hadde ɗum journal o supportude ɗum ɗo ko sababu nde huuli Donald Trump won menace uji baɗaɗi makko et surtout kadi e woytade kamɓe no ɓe mbiri wonde ko oɗo décision mo kanko Jeff Bezos mo ƴefti pour hay candidat goto supportaki ari ko caggal nde kadi yimɓe ɓe gan liggotoɓe e journal o surtout ardiɓe rédaction to ɓe mbaddi batu e kanko Donald Trump ɗum noon e wayno kanko Jeff Bezos o arti hannde o defandude holko woni décision makko hen o wi wonde ko d' abord journal andirsudde neɗɗo walla supportude candidat ɗum ɗo firti ko journal o ma o nattu wonde wawde wonande yimɓe ɓe ganduɗa jaadani oɗon candidat ma mbi journal o wonde ko wona journal kaalo gonga ɗum no ko mbiyata bias e wiide makko wi wonde ko il faut que journal jogo indépendance jogo gueɗe taw participta e kala décision politique baɗeteɗo wawi tan ko reportude ko ɗum woni ko haali kanko Jeff Bezos e ɗum noon o wi wonde omo nimsi no fewi sibabude décision mo ɓe ƴefti o en ari ko taw tardi kaldani yimɓe foof kono noon ala foof ko haalete ko en wiyede wonde ko sibabude Donald Trump menasi won galleji jayniyankoji won so tawi ari heeɓi laamu ma mumto ɗiɗon galleji walla kañum hoore mum ma hadmo kanko Jeff Bezos sibabude omo jogui contrat ji kewɗi gouvernement fédéral ma had ɗiɗon contrat ji o wi ɗum ɗo fof ko fenanti ala fof ko nawdi ɗi décision pour hadde journal o sponsorisé hay candidat goto e gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko haalata ɗum woni kanko Jeff Bezos o ƴefti décision pour wiide journal o hay goto watta sponsorisé ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump e campagne makko toon hanki to New York wonni yimɓe hoɓɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe teddinno yo garane kaala kaali toon hanki haalluji bonɗi seeɗa ene jeeya hen hono kanko donc ene jeeya e goto e arnoɓe toon ɓe hono comédien goto biyete Tony Hinchcliffe kañum o hoore mum ari toon nde ene wi wonde ɗum ɗon e wiide makko ɗum ɗo ko nokku kumbowo e ndiyam nokku o kadi ko humbote ndiyam go kadi ko salte e oɗon nokku wiyete ko Porto Rico ɗum ɗon noon e wayno ko bonni waɗi haare waɗi ene wayno ko dukoji mawɗi hakkude mabɓe kamɓe républicain ji surtout kamɓe supporteur uji Donald Trump wiide wonde ko kaɗon haala ene wayno bonnaniɓe chance wonande espagnol uji surtout jeeyaɓe toon to Porto Rico ko ɓuuri hewde wondunoɓe makko saabu ko joom business en saabu oɗo saha joni kañumen koye jalti taw ko kewendi mbiɗe wonde ko hankkadi jalte makko kanko Donald Trump tawi wonde ko campagne makko ko affaire racisme affaire kadi ko wiyata feccude yimɓe eyyi ɗum noon en wayno ko ɗiɗon haalduji wonde hono kanko Kamala Harris e kamɓe kadi démocrate en républicain ji foof ene wayno kondiɗe ɗum kono surtout kamɓe démocrate en ɓe profiti pour wadde ɗum ɗo en hunde ko fate campagne maɓɓe
donc en jeeya halluji kala toon kadi hono surtout ko wayno Tucker Carlson ko wayno Rudy Giuliani ngari toon haala halluji ɓe ƴetto hen on Kamala Harris mbi ɗum wonde ko neɗɗo jeeyo ɓandu muɗum eɓe kaala hen halluji ko fate henne wonde ko démocrate en ko yimɓe ɓe ganduɗa wona diniyankoɓe ɗum ɗo foof ko halluji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump nde wari nde kadi o ɓeydi hen caɗele kewɗe wi surtout hen waali wi ko ñalawma ko gadano so ari o fuɗɗoto déportation mo waɗata yaltinde yimɓe ganduɗa yimɓe ɓe jeeyaka ɗo e leydi walla natɓe ɗo henna taw natirani no foti natirede no yaltinirta ɗum ne ko hunde nde meeɗani yiyede aduna ko haali hen kadi o ƴattima hen wonde ko immigré ji arɓe ɗo ɓe ko yimɓe ko salteji ko bandiji bonnuɓe leydi ndi kadi ko yimɓe bonnoɓe haɗɓe leydi ndi henna dañji sagoji mum e dejere mum ɗum fof ko halluji ɗi ganduɗa henna kamɓe ko ɓuuri hewde républicain ji surtout supporteur uji makko pewnitoɓe halluji makko foof mbi kadi ɗiɗo fof ko halluji ɗi potani teskirede ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe campagne makko kanko Donald Trump gila hanki ɓe bindino message wiide wonde ko hono oɗo henna comité halluji ɗi haaldi ko fate Porto Rico ɗen wayno ɗum ala ko nawdi ɗum e campagne mabɓe ɗum ɗon surtout hen haali ɗum kadi ko kamɓe Porto Rico naɓe ni républicain ji jeeyaɓe campagne makko mbi wonde ko ɗum ɗo kamɓe républicain ji wonduɓe Trump wona ɗum woni wonde koɓe paami ko fate jokkodiral potgal wonde hawnaki ɗum ɗo ma wadde battande ɗe moƴƴani wonande campagne o tawde heddi hen tan balɗe jeetato ko jiiɗa ɗum kadi yiyama hande hono boituji ɗiɗi ɗi ganduɗa taw ko woturoɓe par courrier ji au lieu de postude ko hen mbaɗata ko ɗum jamira yo mbaɗ ene wayno ko neɗɗo ne ari nanggui jeygol e ɗiɗon boituji o hen boite noon wonno ko toon to Washington goɗɗo wonno ko toon to Oregon ene wayno ko caggal nde jeygol ngol tina hono kamɓe pompeji ndeɓe gari nde ene wayno surtout boite gonɗo toon to Oregon ɓe tawi hen ko won yimɓe won courrier ji ɗiɗi gonɗi hen won courrier ji tati gonɗi hen ɗiɗon ene wayno puɗɗima bonde kono ene wayno maɓe jokkodiri yimɓe muɗum ɓe kalana ɗum e ɓeɗon to mbawi wonde foof pour beele ene mbawa ko yaaci toppitade fewnidde woteji men ɗum ɗon noon firti tan wonde koye tugnade kadi FBI ko haali ɗum ɗo fof ko signe wonde ko hawnaki woteji ɗi ma mbaɗ caɗele seeɗa et encore e siftinde onon tan wonɓe Ohio walla wonɓe aux États-Unis so tawi kono joguiɓe kayitaji citoyen ji siftinde on tan wonde jogui droit wodde toon e États-Unis ko fate ɗiɗo woteji ko neɗɗo joguiɗo kayitaji taw ko citoyen donc so tawi oɗon jogui kayitaji kon citoyen on binditima c'est bon so binditaki oɗon mbawi yaade gooti on so tawi on binditinoma oɗon mbawi yaade tan directement so jettima son kolli carte mon d'identité ma on dokki kartal ngal nan toon machine aji so tawi on binditinoki noon oɗon mbawi yaade toon aussi kollon carte mon d'identité maɓe dokku on kayitaji goɗɗi mbiyata ɗum ko kayitaji provisionnel mbiyata ɗum ɗon e wayno tawi on remplisi ɗum heɓe gasni maɓe ɗiɗon kayitaji on mbaɗa ɗum e enveloppe maɓe dokku ɗon enveloppe ɓe dokka on kadi ɓe kolla on to holto mbaɗaton ɗum donc ɗiɗon kayitaji e kayitaji neldaɗi poste ɗi fof ma compte caggal nde woteji gudda ñande 5 lewru novembre paamon tan son mbaɗi ɗiɗon kayitaji keɓɗon mbawi continude ɗaɓɓude wonde holko woni mise à jour woteji mon to jarata donc soɗon jogui kayitaji hayso noon on binditinoke e état mo gonɗon o oɗon mbawi toujours yaade ñande so worte to soit woteji ko biyeteɗi gardinaɗi ɗi soit même ñande wotete ñande 5 novembre oɗon mbawi addude carte mon d'identité pour ɓe ballon non seulement ɓe bindita on mais kadi ɓe ballon goto ko hande ko fate woteji États-Unis hono kanko président Joe Biden o yiyama hande omo ari toon to Delaware kadi kanko hoore makko mo rangi no yimɓe dañirtini o wallini debbo mo ganduɗa neejo pusana ɗum ɗo mum siso muɗum ha yetto nokkude fanoto e yiyama noon kanko hoore makko mo ari o wooti wote makko ɗum noon ko siftinde noon ko wote gardinaɗi ko mbiyata early vote donc ɗum noon firti ande caggal nde o namdade président Joe Biden tawde wiya wonde ko inde makko kañum fonno wonde hen tawde inde makko ala hen est ce que ɗum ɗo ko hunde weldemo no fewi o wiya ha ko hunde weldemo o wooti pour ko fate hade woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre habaruji men États-Unis cekkitorɗen ko ha hande ko to kanko Elon Musk tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Pennsylvania ene wayno ko won portuɓe mo toon planté toon to Pennsylvania ɗum noon koye hohoɓe ardiɓe ko fate justice toon kaldi mbi wonde ko kanko Elon Musk lutirmo waɗato pour wiide ñande fof mo rakka million neɗɗo ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko hunde illégal ene wayno o fuɗɗama portede plainte oɗo saha joni yiyama kadi ene wayno ko won
geɗe ɗe pusuno e ex ɗum noon ko geɗe ɗum mo toñi hen Kamala Harris nde fuɗɗi yaltude hannde nde o heñi hono jomo teeri ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Elon Musk mon continue supportude Donald Trump kadi ene wayno ko e nder ko Donald Trump haali so tawi o heeɓi laamade kanko Donald Trump mo Elon Musk o halfini ɗum poste baɗɗo fayida ko fati e ngal habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Israel habaruji men international giɗorɗen ko toon to Palestine hono kamɓe laamu Israel e tungnade kadi habaruji bindaɗi toon to radio France international e gardogol kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israel ɓe mbawi jooɗade toon kamɓe ministre uji mabɓe hande ɓe pour vodde wonde hadde hono compagnie walla fedde walla goomu gotu biyetengo UNRWA ɗum noon ko goomu Nations Unies waɗi toon to Israel wallude réfugié ji Palestine naɓe ɓe mbi wonde ko donc kala gueɗe ɗe ganduɗa nguɗo goomu ne liggoro toon ende liggoro toon to Israel ene wayno ɓe kadi ɗum hannde ɗum ɗo fof noon ko décision mo ganduɗa kamɓe États-Unis e kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe Nations Unies surtout yennawal sipportuɓe Israel e kaali no mbi Israel hoto waɗɗe ɗon gueɗe ɗum noon Israel e wiide muɗum wonde ko nde Hamas yani muɗum ñande 7 octobre nande 7 lewru octobre ene wayno ko oɗon UNRWA yimɓe muɗum ko kañumen balli Hamas ha dañji wadde peeje mum ha naati toon ha wari yimɓe mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israel ɓe kaali ɗum ɓe gooti ɗum ɗon toon to assemblée mabɓe national toon to ministre mabɓe ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe donc woto ene wayno ko toon to Knesset ɗum noon ko en parlement mabɓe ene wayno ko 92 membre uji ɗi fof gooti ɗum ɗon ɗum woni vote mabɓe vote o kadi ko définitive tugnade ha nde article no haali hono leyɗele kewɗe ko wayno Angleterre ko wayno Espagne ko wayno Irlande Norvège e ko wayno kadi Slovénie ɓeɗo fof ene mbawi yante États-Unis ɓeɗo fof ene wayno condamné kamɓe décision mabɓe kamɓe Israël mo mbaɗi o donc conseil de sécurité Nations Unies kañum hoorumum no en noddi ñande altine hannde nde wiyenno il faut ko boto jooɗo pour ƴewde situation gonɗo toon to Liban e surtout kadi ƴewde kadi deƴre no wayata toon to Moyen-Orient caggal kadi nde Iran namdi sibabude Israël attaque ɗum kadi une deuxième fois donc ko jiita ɗum hono kamɓe Égypte ɓe mbawi propose ñande 27 lewru octobre nde ɗum noon ko dimanche mbino wonde wonde mbaɗa cessez-le-feu hayso ko balɗe ɗiɗi toon to Gaza ɗum noon kadi ko beele kamɓe dahanoɓe ɓe mbawa wossodirde e Palestine naɓe nangaɓe toon to Israël ɗum noon ko caggal ministre mabɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo mo Égypte hoolino neli toon to Qatar ko caggal nde ummi toon to Qatar ko kañum haali ka ɗon haala e tugnade ko haali noon wi Israël wi wonde ko ma ƴeew ɗum ɗon kono noon tugnade habaruji gumiriɗo hannde CNN hono kamɓe Israël ɓe mbi ɓe mbawa jabde ɗum ɗon ɓe jaɓata ɗum ɗon ko caggal nde woteji États-Unis nde woteji gasi ɗum noon ene wayno ko kala ko woni jamma toon to Palestine hakkude guerre hakkude Israël e Hamas walla Hezbollah fawi koye résultat woteji États-Unis ɗum noon tugnade kadi hannde yimɓe ko wiyeteɓe haaloɓe tugnade hannde yimɓe ko paami so tawi ko kanko Donald Trump hawnaki dañi laamade ene woni guerre ko continue so tawi noon ko Kamala Harris hawnaki guerre o darto ko yacci sibabude Kamala Harris yiiɗi ko wonde ko kamɓe Israël e kamɓe kadi Hamas e kamɓe fof ɓe dartina ɗum ɗo ɓe kalda pour holno état ji ɗiɗi gonirta toon to Palestine donc ko jiita ɗum guerre gilno fuɗɗi tugnade hannde e ministére toppitade ko fate santé toon to Gaza ɓe mbi 30 ujunere e yimɓe nogas Palestine naɓe mbarama ɗum noon ko sibamude bombardement ji kamɓe Israël naɓe habaruji men hannde toon to Tchad hono kamɓe waɗ boniyanko wiyete Boko Haram ene wayno ɓe mbawi yande toon to Tchad ñande hakkude jamma 27 e 27 octobre ɓe jani ɗum toon noon koto Tchad ɗum noon ko e nder région biyeteɗo lac Tchad e nder communiqué mo kamɓe gouvernement Tchad mo kaali ɓe mbi wonde ke ɓe tawi ɓe dañi kan noon 40 neɗɗo mayɗo ɗum noon hon kanko président Mohamed Idriss Déby itno ene wayno ko o wawi kanko hoore makko yaade o toon nokku to nguɗon janngu waɗi ɗum noon ene wayno ko hunde hulɓinide ha o naaki Boko Haram kadi ko joguiti doole goɗɗe pour taw ne wawi yaltude Nigéria yaha e leyɗele takkiɗe Nigéria ko wayno Nigéria ko wayno surtout Tchad habaruji men international cakkitirɗen ko toon to Sénégal ene wayno ko hanki hono kamɓe gouvernement Sénégal ɓe mbawino yamirde wonde ko campagne électoral toon to Sénégal ɗum noon ko ƴewde
fewnisade ko fate suɓa listuji capannayyi goo jaɓaɗi ɗi beele ne mbawa wadde campagne pour beele ɓe mbawa dañde député ji toon to assemblée maɓɓe national kono noon e wayno ko yiya hanki tugui jamma hanki ha fay ñalawma hannde ko pelɓodiral waɗi hakkude kamɓe e yimɓe partisan ji Barthélémy Dias. Barthélémy noon ko kañum woni ne wayno ko kañum woni maire de Dakar e kadi kanko woni mawɗo parti walla tête de liste coalition biyeteɗo Samma Kaddu e kanko kadi biyeteɗo Abbas Fall kañum woni tête de liste départemental Pastef Dakar ene wayno pelɓodiral ngal waɗi ɗum ko ɗum waɗi consortium goto jooɗiɗo toon to Dakar en consortium o kadi ne waɗi pelle kewɗe ne waɗi ken organisation ngaji kewɗi ɓe mbawi wiide wonde ko ministére de l' intérieur mo Sénégal ene foti wattude haqqille muɗum ko yaaci holno hota caɗele ko jiiɗa ɗum kadi ne wayno ko kamɓe local maɓɓe kamɓe ne wayno kadi siége hono ko jiiɗa ɗum kadi ne wayno siége kadi hono siége tahawu ene wayno kañum hoore mum ene wayno ko yimɓe jeehi toon jani toon hanki jamma ɗum noon walla ko subaka hannde ɗum noon ko hedde 4h48 subaka kamɓe yimɓe ɓe ngannduɗaa en kamɓe e tugnade kadi vidéo ji jaltuɗe caméra surveillance wiyama groupe kene wona 12 neɗɗo ari toon to oɗon nokku hedde 4h48 subaka e ɗum noon oɗon nokku kadi ko ɗon woni siége tahawu Sénégal noon e wayno ko kamɓe kadi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa jeeya donc hande wiide communiqué o ɗum noon ko tugnade kadi e vidéo ji jiyaɗe caméra de surveillance hono groupe walla yimɓe kene wona 12 neɗɗo arino toon jamma ɗum noon ko 4h du matin 4h48 subaka hande oɗo altini eɓe gari toon to nokku oɗo siége biyeteɗo tahawu Sénégal noon e wayno ko ardi ɗum ko Khalilou ardi ɗum ko kanko ardi ɗum ko ene wayno ko groupe kanko ardi ɗum woni tête liste muɗum ko Khalifa Sall donc ene wayno ko jetti toon nde ɓe puɗɗi d' abord ko tugnade ha hande communiqué no haali ɓe tawi toon ko neɗɗo goto dongno taxi ɓe mbi ɗum yo wuddito ɗon ɓe puɗɗi werlade ko kaaƴe e kala kene walla kene heela weeruji walla palanteje e huɓere nde e caggal muɗum ɓe mbaɗi butilaji baɗɗiji e jeygol ko mbiyata molotov ɓe berli e nder oɗon nokku donc ɓe duppi nokku ha boni ko ɗum waɗi hono kanko Amadou Ba e nder kadi konngol ngol ƴefti hannde o wi e inde parti makko parti coalition jaam akan jariñ o wi wonde ko jogui mettere no fewi hollude e wondude e frère makko e kadi e condamde ɗiɗo fitinaji puɗɗiɗi ñalawma gadano pour oɗo campagne électoral jamiraɗo oyi ɗum noon e wayno o nguɗo jen ko ɗum ɗo ko criminel e surtout enne ko yande kadi siége makko kanko Khalifa Sall e ɗum noon ko hunde nde ganduɗa fotani jaɓede e kadi ene wayno ko eɓe namdi ko yaaci hono gouvernement mo Sénégal e ɗum surtout ministre de l' intérieur ƴefti décision ngaji ko yaaci ko fate en dartinde ɗiɗo fitinaji e kadi rende hadde wonde yimɓe ɓe ganduɗa en waddude sibabude tan ko fate en campagne électoral donc ha hande en wayno ko kanko Ousmane Sonko aussi e nokku to wonno toon to Mbour o wawi kadi kanko hoore makko e ɗum noon ko gila Tivaouane hanki ha hande ñalamoɗo toon to Mbour o wawi no wiide wonde kadi kondande kondande Amadou Ba surtout en haalluji ɗi haali surtout en wiide ene wayno dikkademo pour ko fate en débat o haali hen o wi Amadou Ba ko neɗɗo kañum hoore mum rapport aji ɗiɗi woni rapport aji ɗiɗi jaltuɗi wonde kalisaji majjinaɗi ene wayno Amadou Ba inde mum nani hen ɗum wi ɗum noon ko maɓe jaltin kaɗon haala ko ɗo e ɓoyde e konnguli ɗe o haali Pulaar to toon to radio Fulful o wi wonde ko ɗiɗo haalluji foof ene wayno ko wona haalluji balluji so tawi neɗɗo ne jogui ligguey yo liggoye muɗum tawde laamima ko kañum foti liggade e kadi ene wayno ko Amadou Ba kañum hoore mum haalino won gueɗe ene foti so hadema haalde yaltin ha yimɓe jiiya ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗo haalluji fof ko haalluji ɗi ganduɗa kanko Bassirou Diomaye Faye o rentinino yimɓeɓe gila tan kono noon ne wayno ko ɓuuri hewde ɗiɗo haalluji kalteɗi ene wayno Ousmane Sonko kañum haalata ɗiɗon haalluji on bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Dio Sar ɗi habaruji min jogonno on hannde e ɗemgal Pulaar siwtindon tan hannde ko ñalawma altine hawri ko 27 lewru octobre hitande ujunnaji 2024
yen mbali jam ha jang kadi so aljibo jaram